Assalamu almasiha aleykum, musidal Fulɓe e nanoɓe Pulaar. Minen on njaarna, minen on njuuro, minen mbiya assalamu almasiha aleykum, wassalam almasiha aleyna, lana jami'an. Yo jam Joomiraaɗo wonani on, yo jam Joomiraaɗo won ko wonani enen fof. On calminaama, on njuuraama, kala ɗo joomum waawi hettorde on walla woni laarirde. Ko min musidɗo mon arani on ɗo hannde kadi, biyeteeɗo Samba Aliou Ba. Hannde minen ɗo njooɗi, haa jooni ko min njiɗi addande en rek ko haa jooni ko yeewtere nde nganndanɗaa hoore ma nde faati e gomɗinal men e Iisaa Almasiihu. So ko ɗum hannde njiɗɗen arde yeewtude, en njogi noon alluwe keewɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma, en njiɗat ɗe janngu, en njiɗat ɗe yeewtu. Alluwe ɗe, ɗe njeewtat ko abbiti e nguurndam, ɗum woni Iisaa Almasiihu nde woni e hoore lesdi. Hoko waɗi e hono waɗiri? En njanngat kadi alluwe ɗe nganndanɗaa hoore ma, hoko ɗe cifi faade e Iisaa Almasiihu e hoore mum, e nguurndam mum, e noddoore mum, e kadi ko sabu waɗi hoko o ari e hoore ndi lesdi. En njanngat kadi alluwe ɗe nganndanɗaa hoore ma, ɗe njanngineten en tant que masiyankeejo, hoko woni ko nganndanɗaa hoore ma, ko woni ko farli dow men, e hoko woni ko nganndanɗaa hoore ma, koko sunna e dow men. Sabu enen ne, masiyankooɓe, ɗen njogii ko nganndanɗaa hoore ma, koko farli en ko wiyetee ko farata, ɓayri farata ɗen nganndi ko daande luɓaande e haala Arab, kono no firi ko nganndanɗaa hoore ma, koko waɗɗii joomum, koko joomum haani waɗde, so a waɗaani intaat a woni mo nganndanɗaa hoore ma, a yeddii Joomiraaɗo. Na woodi ko nganndanɗaa hoore ma, joomum na in waawi waɗ. So a waɗii in, tan na moƴƴi, na ɓuri, na woni ko moƴƴi ngari, kono so a waɗaani ne, in firaani wonde no ma a waɗii ko nganndanɗaa hoore ma ka fotaani waɗ. Ɗe jangre walla ɗe alluwe ɗe ngaddeten, ko ɗum woni ko nganndanɗaa hoore ma, ko njiɗɗen yii, ɗe mbaawa en janngin, ɗe mbaawa en siwtinir, ɗe mbaawa en anndintin en tant que masiyankooɓe, ɓe nganndanɗaa hoore ma ne ko Fulɓe, hono mbaaweten wonirde, hono mbaaweten wuurirde, hono mbaaweten annditirde ko nganndanɗaa hoore ma ɗum woni konngol, hono mbaaweten kadi wonirde ɓe nganndanɗaa hoore ma Fulɓe wonɓe hedde men e woɗɓe e leƴƴi goɗɗi, ɓe mbaawa won ɓe nganndanɗaa hoore ma ɓe keɓi danndoore nde nganndanɗaa hoore ma ko ndeen Iisaa Almasiihu woni ko janngini. Ko ɗum woni alluwe ɗe nganndanɗaa hoore ma ko ɗen addotoɗen janngu, en ngarat fuɗɗagol laarde Iisaa de nde o wuuri e hoore lesdi ko hoko e hoko o waɗatno, hoko woni maande nde o acciri en, walla hoko woni yamirooje walla wasiyaaji ɗi nganndanɗaa hoore ma ko ɗi no acciri en yo en mbaɗ en tant que masiyankooɓe. En ndaarat alluwe goɗɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma, ɗe njahat ɗe cifoo e wuurde annabaaɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ɓe nguuriino haa nde Iisaa Almasiihu o arata. Ɓeen annabaaɓe ko ɓuri heew qissaaji mumen walla taarikaaji mumen ina winndaa e ko wiyetee aadi hinndi ndin walla aadi ndi nganndanɗaa hoore ma kam ndi arno walla defte mbinndanooɗe arnooɗe haa nde Iisaa Almasiihu. En tawat goɗɗe ina winndaa e Zabuura, goɗɗe tan na winndaa e nder Tawreeta Annabi Muusa, defte cipiiɗe hono Annabi Muusa en walla taarikaaji walla qissaaji ɗi nganndanɗaa hoore ma ɗi njeewti hono wuurde Annabi Ibraahiima en e annabaaɓe hedditiiɓe hono Daawda en, Muusa en. En ndaarat qissaaji ɓeen fof, mbaawen janngu ko hoko woni ko nganndanɗaa hoore ma ɓe nguurno e hono ɓe nguurirno. E ɗum ɗoon wonat ko nganndanɗaa hoore ma, e o programme mo mbaɗten walla nde fedde nde mbaɗeten, o batu mo njooɗotoɗen, batu masiyankooɓe, taat ko ɗum woni ko njiɗeten janngin, ko ɗum woni ko immini en, ko immini en ko waawde saakde kibaaru moƴƴo o. Kibaaru moƴƴo ɗum woni waawde anndinde yimɓe men, waawde anndutude Iisaa Almasiihu nde o ari, ko hoko o waɗani en, ko honde wuurde o wuuri, e kadi hono yiɗiri yo en nguurir, hono yiɗiri kadi yo en ngonan ɗum seede e hakkunde musidɓe men. Musidal, wota en njejjit, ko en noddaaɓe, ko en nootiiɓe, ko en ittaaɓe e niɓre, ngaddaɗen e ndaygu walla ngaddaɗen e laaɓtere nde nganndanɗaa hoore ma ko ɗum woni ko nguurɗen e mum. Wota en njejjit wondenama ko en noddaaɓe yo en ngon ɓe nganndanɗaa hoore ma ko en ceettotooɓe moƴƴere nde Iisaa Almasiihu waɗani en. Sabu hannde kala e men mo nganndanɗaa hoore ma ko taalibaajo Iisaa, ko gomɗinɗo Iisaa, ko jokkuɗo Iisaa, walla ko gonɗo e laawol Iisaa Almasiihu, na woodi ko nganndanɗaa hoore ma ko Allaahu Joomiraaɗo o waɗan ma ka yejjittata. Ko Allaahu Joomiraaɗo o waɗan ma mo njiɗataa o waɗana en mo njiiduɗaa yumma, walla waɗana en kelifaajo ma, walla waɗana en koddiijo ma. So ɗum waɗi, ɗen nodda, heɗen kaalana wondenema yo en ngon ɓe nganndanɗaa hoore ma, en ngonan settotooɓe. O programme en mo mbaɗten ɗo noon, ɗum ko njooɗiɗen waɗgol ɗo, ngo hello men ko ngo yahata ko jannginde, ko siwtinirde, ko waajaade, e kadi ko wallude ɓe nganndanɗaa hoore ma, ɓe paamaani no ɓe mbaawata faamir, ɗaɓɓooɓe faamu no ɓe mbaawata heɓirde faamu mumen. Ko ɗum woni ko immini nde fedde ko mbaɗten. Ta jooni mi arat ɗo haaɗangol on, anndintingol on kala heen mo nganndanɗaa hoore ma a heɗiima ɗi waajuuji, walla a laari ɗi vidéoji, walla a nanii ɗi, walla a yi'ii ɗi, na woodi heen ko nganndanɗaa hoore ma ko paamɗaa, walla na woodi ko nganndanɗaa hoore ma ka faamaani, ɗa jogii lamndal, ɗa yiɗi lamndo, walla ɗa jogii ko laaɓaani ma, ɗa yiɗi o en laɓɓine, ɗa jogii ko nganndanɗaa hoore ma a naniino in, kono a nantii in ina seerti e ko idiɗaa nande ko, haa jooni hakkil ma deƴaani, ɗa yiɗi lamndo, haa jooni ɗa waawi noddit lamndoɗaa. Min ngaccat ɗo ko nganndanɗaa hoore ma, ɗum woni email address ɗo joomum yiɗi waawata winndu, walla min mbaɗa ɗo téléphonaaji nomba ɗi nganndanɗaa hoore ma, ɗo mbaawata noddu, walla mbaawata winndu, walla mbaawata waɗ ko wiyetee ko vocal, walla nelda min hawa ko nganndanɗaa hoore ma e WhatsApp, ɗo min mbaawata nan ko woni naaɓnde ma, walla ko woni miijo ma, walla ko woni ko nganndanɗaa hoore ma ko ɗum njiɗɗaa yo min mballo mo mbaawa faam. Haa jooni mi anndintina musidɓe ɓe kala ɓeen ndaarooɓe, ɓeen heɗotooɓe. Ɗum in waɗiraaka immagol haɓagol diine hay gooto, kono ko in waɗiraa rek ko waawde wallude en e nder koɗooli men, e nder finaa-tawaaji men, hono ngoneten yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ɗen laatii wonde ɓe nganndanɗaa hoore ma ko ɓeen Allah yiɗi yo en ngon e nder wuurde men. Si ka joom galle, hono Allah yiɗi ya wonir en tant que joom galle. Si ka debbo ndesaaɗo, hono Allah yiɗi ya wonir en tant que debbo ndesaaɗo. Si ka suka, kala ko mbaawɗaa won, si ka kala e jamaanu mbo peewndiɗaa e wuurde ma, e nguurndam ma, hono Joomiraaɗo yiɗi ya wuurir, ko ɗum woni sabu haa nde fedde woni ko immi, o batu woni ko immi addangol en jaŋreeji ɗi nganndanɗaa hoore ma, ɗi mbaawa en faamno. Ɗi jaŋreeji noon wonaa neɗɗo gooto addanta en ɗi, kono yimɓe heewɓe na ɗi mbaɗa, kono ko immini ɗi haa jooni ko waawde en wallude mbaawen wuurde. Musidɓe, min calminii on, musidɓe, min njaarnii on, musidɓe, min njettii on. Kala ɗo mbaawɗaa min laarirde hannde, kala ɗo mbaawɗaa min heɗorde hannde, ngonɗaa pullo walla kala leñol ngol mbaawɗaa on, minen ma njaarna, minen ndu'o innde Iisaa Almasiihu, yo Joomiraaɗo waɗ barke e ma, yo Joomiraaɗo won ko reen ma, yo Joomiraaɗo won ko ɗow ma, yo Joomiraaɗo won ko reenan ma e innde Iisaa Almasiihu. Kala ko nganndanɗaa hoore ma ko ko immii na darii addangol ma satteendeeji, minen ndu'o innde Iisaa Almasiihu, yo Joomiraaɗo won ko ittan ma ɗum. On njaaraama, min ngartoyana ɗon ɗo e waktu goɗɗo. Musidɓe, min mbi'i on haa yeeso.